الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala on, on tawnuɗo en nde hannde ñalaande juma, juma ɗiɗaɓo on e nder lewru suumaye 2021. En toro Allah yo Allah on taw hara o jaɓani en. Toriki Allahu subhanahu wa ta'ala on yo Allah rinɗin en enen e mawɓe meɗen fappo e naatugol yiite jahannama ya rabbal alamin. Musiɓɓe meɗen fof faatiɓe kesum e kiɗɗum, yo Allah taw hara fof Allah yaaforiɓe sabu teddugol ndu lewru. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde ko yewteten ko toɓɓere yo Allah dandan danda mo be tawaygol e ɗe toɓɓe wonɗe e arde ɗo. Ka suumaye ɗo mo be ko toroto ko yo Allah jaɓan ɗum ko hoori kon. Du'otoɓe ɓen fof ko yo Allah jaɓan en ko wona e hooreede, e ko wona e zakkeede, e ko wona e naafeede. No woodi ɗo noon façon yimɓe, ɓee ɗo Allah jaɓata ko ɓe hoori kon. Wal iyaz billah, ɗe mooli Allah, yo Allah dandu en danda kala julɗo taweede e ɓee ɗo. Kala tawaaɗo e ɓee ɗo, Allah daali, nelaaɗo makko on maaki, ɓee ɗo Allah hatonjinaa e korka maɓɓe. Allah faalaaka ko ɓee ɗo ɓe hoorata, ɓee ɗo ɓe ñalliray woni. Allah hatonjinaa e ɓee ɗo ko ɓe naafata jemma, ɓe tampinay hoore maɓɓe woni. Ɓee ɗo dewal maɓɓe ngal fodde ɓe accaari ɗi piiji wonɗi e arde ɗo, haray Allah hatonjinaa e ko ɓe woni e rewde mo. Ɓe tawoyta njoddi yawmal qiyama. Ɗum noon ko dewal maɓɓe ngal, ko ngal ɗuuɗi wo, ko ngal labaa wo, ko ngal foti wo, ko ɓe ɓorni ko labaa wo, ko ɓe dari yeeso jama on wo, hara hiɓe foti, hiɓe yooɗi, ko ɓe manta wo, Allah faalaaka dewal ɓee ɗo. Ko hombo woni arano on e ɓee ɗo? Yo Allah dandu en e taweede maɓɓe, ko al mushrik billahi, ko neɗɗo sirkanayɗo Allah. Kala wonduɗo e shirku, Allah faalaaka ko o hoorata. O tampinay hoore makko woni ñallirgol. A shirkanay Allah, hiɗa hooli goɗɗum ko hina Allah. No woodi arsikayɗo ma hara hina Allah. No woodi ko heɓay ma ko heɓata hara na immorde e Allah. No woodi ko barkinorta hara hina Allah. Hiɗa jogii piɓol, hiɗa jogii baakawol, hiɗa jogii talkuru, hiɗa jogii bagihun, hiɗa jogii selelihun, hiɗa jogii, hiɗa jogii, hiɗa jogii. Ko yongitorɗa hara hina e hoore Allah yongitiɗa, anndu Allah faalaaka korka ma. Ko o ɗo woni arano on. Si on tigi mayidi e ɗum ɗo kadi, karamokooɓe ɓen fof no fotti, o ɗo ko luttoyeeɗo ka nder yiite jahannam. Allah daali ka deftere makko, "Innahu man yushrik billah." Wonɗo wo wonɗo sirkanɗo Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Haray Allah harminani mo aljanna on, wa ma'wahu nar. Werde makko ko yiite jahannam, wa ma lizalimina min ansar. Alana ɓe tooñooɓe hay gooto mo no walla ɓe, o ɗo hay gooto tefanoyta ɓe yawmal qiyama. Neɗɗo shirkowo, mo be darta hoore muɗum. Anndu pellet ñande on ti heɓi balɗe 120 ka nder renga yumma ma, ko nden ñande fappo windanaɗa. Ko heɓay ma e ko heɓata. Si aduna on fof moɓondiri, ɓe wawata sansugol ɗum non ɓe ɓeydana ma ko moƴƴi. Si aduna on fof moɓondiri, ɓe wawata ɗuytangol ma ɗum non. Si aduna on fof moɓondiri, ɓe wawama okkude ko Allah hoddiranama. Si aduna on fof moɓondiri, ɓe wawama wadde bone mo Allah hoddiranama. Ko ɗum ɗo wiyete tawhid. Neɗɗo ko ɗum ɗo o jogitoto, o yongitoro e Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah, kala o yongitorɗo Allah, fa huwa hasbuhu, Allah o yonay mo. Allah no inni ka deftere makko, "Wala ya'lamul ghayba." Ala wo annduɗo ko wirni illa Allah, si wona Allah. Kala nodditiɗo no andi ko wirni, haray o woni kefeero. Fi honno ngo ƴetti haray place Allah, o ne woni neɗɗo shirkowo. Ko o ɗo woni toɓɓere aranere ɓe Allah hatonjina e ko ɓe woni e horude, ma ko ɓe woni e zakkude, ma ko ɓe woni e immade ɓe naafa. E sadakaji maɓɓe haaju Allah ala e ɗum ɗo. Woni go'o. Ɗiɗaɓo on kadi ɓe jaɓantake korka ko almunafik. Ko naafiqijo. Naafiqijo kadi Allah faalaka dewal makko. Allah faalaka korka makko. Jon non mande naafiqiyagal ko piiji tati ma piiji nayi. Si ɗin ɗon timmi e ma, ko yimɓe ɓe mantuma o andu ko a naafiqijo ko Allah. Go'o, so o wowli o fena, ko wowluɗa o ko fenande. A woni mande go'o e mande naafiqiyagal. Ɗiɗi, si o fodi o firta, ha hande a hunnata konngol ma. Tati on, so hoolama o halfinama goɗɗum, o janfo. Naya ɓum ɗum, so haɓidama o fantina. Kala jogorɗo ɗi sifaji ɗo nayi, haray a woni munafiqun haqqan, naafiqijo a 100%. Kala wonno ɗon naafiqiijo à 100%, Allah faalaaka ko wonɗa e hoorude. Ko ɗo woni ɗiɗaɓo on ɓe tawata Allah hatonjina e ko ɓe woni e hoorude ma ko ɓe woni e naafude. Tammo on ko hombo? Ko tariku sala. Neɗɗo mo juulata. Julde nden no mawni ka Allah ɓuri korka kan. Neɗɗo kala mo juulata Allah hatonjina e kon woni e hoorude. Enen ɗo fop sen maayi yawmal qiyama nde ɗe landito e ko waɗete ɗe landitede ko julde nden. Si julde nde regili, Allah no wawma yafaade ko lutti kon. Si nden ɗon non boni, haray on tigi boyrama, yo Allah dande. Golle ɗen fop kadi ko ɓura yiɗede ka Allah ko juulugol waktu makko on e leer. Farillaaji ɗin kadi fop ɗi annduɗen hiɗen wadde ɗin, ɗi fop majji ka hoore leydi ɗo woni ko ɗi farla si wona julde nden. Julde nden ka sengo kammu jeɗɗaɓo dow ko ton woni ko farla. Julde nden, hiɗen waawi enen aybinde ɗo goɗɗo, ño'en mo inna kaari lewru suuma yari o hoorata, kono hara hiɗen wondi neɗɗo mo juulata bimbi e kiikiiɗe, hara hiɗen hikkini on ɗon, hiɗen ardini on ɗon, hiɗen teddini mo ɗon. On ɗon ko fus yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah faalaaka kala ko woni e wadde. O ɗo woni tataɓo ɓe tawata Allah faalaaka korka maɓɓe. Nayaɓon ko hombo? Ko al muqatti'u lis sala. Juula hande acca janngo. Himo jaɓigoy ko o julɗo. Kono o juulata waktuuji ɗin joyi non ɗi timma. So o juuli fana e alansara, haaju makko alaa e futuro e geeƴe. Maa ko futuro e geeƴe o juulata, haaju makko alaa e subaka. O juuli wo tuma tawata hino waalanimo. O juuli wo tuma feppanimo. O juulata e leer, ɗum alaa e programme makko. Oɗo kadi haaju Allah alaa e ko woni e hoorude. Fii honɗum tugaale l'islam ɗen ko ɗe joyi. Ko ya wonu julɗo taw. Sa gayni wongol julɗo, ñiiɓa e julde. Tammun ɗum itta zakka so tawi no woodi. Naya ɓum ɗum non aroya korka. Jooni non ko honno wawata sotirgol ɗee ɗo fof yaha leyto? Allah haajaka ko neɗɗo ko woni e julde. Mo juulata few, karamokooɓe ɓen fof ko ɓe fotti oɗo, si tawi himo qirriti julde nden. Hara o sali juulugol, oɗo hara woni murtuɗo. So qirritaaki kam farleede julde nden, hara woni keefeero. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Al ahdu allazi baynana wa baynahum tarku salah." Ko woni hakkunde julɗo e keefeero ko julde nden. "Faman tarakaha faqad kafara." Kala accuɗo juulugol hara woni keefeero. Na mbaadi ndi ndaarete, na dambe ɗen ndaarete, na iwdi ndi ndaarete, na ko ɓaleejo ma ko arabuujo. Ko kala accuɗo julde nden sali juulugol, o woni keefeero. Leñol iwdi ɓurdi jogagol doole e teddungal ɓura leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum ko Qurayshiyankooɓe. Kono ɓay tun yehi haa bappa maɓɓe en fof salike, ko ɓen ñande, ɓe ñande janngete e huɗe ka Qur'an, "Tabbat yada Abi Lahab." On ko bappiraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o ndaarata iwdi, o ndaarata dambe, ko "Inna akramakum indallahi atqakum." Ɓurɗo on teddude e moƴƴude fof ka Allah, o innarde ka meɗen ga, mais ka makko ton, ko atqakum, ko ɓurɗo on hulde Allah o. Yo non neɗɗo juula hande, juulata janngo, oɗo kadi Allah haajaka e ko woni e hoorude. Si oɗo feƴƴi ko hombo? Ko al aqu li walidayhi, on ƴagganɗo nene mum e baabe mum. Ƴagganɗo mawɓe muɗum, Allah haajaka e ko hoorata. On tigi ñalliray woni, tampintina e tampinay woni hoore muɗum, Allah haajaka e ko wonɗa e hoorude. Fii honɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Wo ridal rabbi fi ridal walidayni." Weltingol Allah hino e weltingol nene e baaba. "Wa sakhatu rabbi fi sakhatul walidayni." Tikkingol Allah hino tikkingol en tikkingol nene e baaba. Si mawɓe ma ɓen hiɓe tikkan ma, Allah hino tikkan ma. Pellet, watti pellet, ɓe yamirtama yeddugol Allah. Fodde ɓe yamirari ma yeddugol Allah, ko waajibi e hoore ma ya ɗofto ɓe. Ɗoftogol nene e baaba ko ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala. Yeddugol nene e baaba ko yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Sa yeddi ɓen ɗon, Allah haajaka ko wonɗa e hoorude, e ko wonɗa e zakkude, e ko wonɗa e juulude. Sa maydi e mun ɗum kadi, haray ruttode on ti ko yiite jahannama. Yo Allah dandan, dandan en fuu meɗen ƴaggangol nene e baaba. Abdullahi ibnu Abbas, o inni wo kanko, o annda gollal moƴƴal ɓurayngal ɓattingol neɗɗo ka Allah ɓuri ɗiggangol nene e baaba. O wiyete ɗo non Abdullahi ibnu Abbas, ko ɓiɗɗo bappiraawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko oɗo alaa annduɗo, alaa wawɗo firgol Qur'an ɓuri o suka ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam toranino mo Allah hari ko o paykum. Ɓe inni yo Allah faami mo Qur'an, faamina mo kadi firo Qur'an. Allah jaabiniri non kadi. Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Ko oɗo non o inni o kanko, o annda golle moƴƴe ɓurayɗe ɓattinayde ma ka joomi ma yawmal qiyama, ko tawata o weltoranto ma, ɓuri sa ɗiggani yumma ma e baaben ma. Goɗɗo arno wulliti ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni Nelaaɗo, baaben an ƴetti jawdi andi ɗum ɗo, ɓe jatti, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe waɗi, o wowli ha tawi mo wulliti e hoore baaben makko. Ko ɗum andirton problème ji ɗi na hande ɗi fuɗɗi. Ko jongande ma fewndo sahabaɓe. Ko honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Wo anta wa maluka milkun li abik." Wo an wo jawdi ma wo fop ko ben ma jeyi. Tawi alaa ka feƴƴe ɗon, udi Allah amru, lanni hande kadi. Jooni noon ŋermugol ɓe ɗon, yenna ɓe ɗon, kritika ɓe ɗon fii gongel ni, anndu a ƴaggani Allah, a yawike Allah, a yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maydi e muɗum. No woodi noon suusuɓe fewnɗo, suusi reedu, hara no horude fewnɗo ni, hara no taƴondiri e nene mum, ma no taƴondiri e baabe muɗum. Wallahi summa wallahi, tippugol e ɗi hadiseji ɗo, a ñalliray woni. Fi on no jaɓayɗo dewal ngal himo seytinan ma, sabu ko ƴagganɗaɓe kon. Par ce que ɓe innaari ma wata juulu. Ɓe innaari ma ya yeddu Allah. Ɓe innaari ma ya yaru beere. Ɓe innaari ma ya jeenu. Ɓe innaari ma ya wujju. Ɓe innaari ma ya jattu. Ɓe innaari ma ya fenu. Ɗiɗo fof ɓe innaari. Ko ɓe inni waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo. Joni noon ɗin ko ɓe yamirma ɗon kon fop ko ɗin woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamirma. Haray ɓe ƴettantake ɓe no tawa e mum al aqu li walidayhi. Ƴaggal ngol nene e baabe mum. Ko ɓuri ƴaggal ngol fof, karama ko ɓen ko ɓe inni, an e mawɗo ma, yumma ma e baabe ma, hiɗo yewtude konnguɗi moɗon ɗin ɗi buɓɓodiri, hara e yagganiɓe, hara e a yawike ɓe. Na noon feere kupana ɓe téléphone, wona noon feere hannde kadi ɓe wola goɗɗum hinna mi watta, na noon feere ko watti ɗon hannde kadi taƴoɓe. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on yaafo en. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi no tawa kadi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanta korka muɗum kan homme, al mukazzibu bil qadar, neɗɗo fennuɗo kodduriye. Goɗɗum waɗa ina ɗum ɗo tigi tigi on duwanoka waɗirde ni. Subhanallah. No tawa e imanu bani adama on gomɗingol kodduriye, khayrihi wa sharrihi. Moƴƴuɗo on wo, emo moƴƴa on wo. Welayɗo ma on wo, emo welata ma on wo. So yi joni waɗo enen e yulɓe ɓen ni e mara ko wiyete kon psychologue ni joni, yewti hiɗen jogi on iman. Masalan, o suka meɗen surroyteɗo hande ɗo joni, mo Allah hoddiri o lutta e nder ndu suudu har ko sabu nge yiite ɗo. Enen ko jogiɗen Allah hoddiri ko ɗon. Ka Allah hoddiri ka mayata ɗon, eno mayirta ɗon, ko ɗo wata sanjugol ɗum ɗon. Enen e watta enquête innugo ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo waɗi. So waɗano ɗum ɗo, ɗum ɗo wattano. Enen ɗum ala ka hakkillaji meɗen, en gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala o ñande o tagunomo, o heɓuno 120 jours. Ka nder reedu yumma makko, Allah hoddirno ko ɗum ɗo wata wonde sabu makko. Si goɗɗo maayi e ndiyam, maayi e yiite, maayi e avion, maayi ka suudu muɗum, maayi Makka, no woodi mayɓe e nder Makka hara ko yiite jahannama. No woodi maayeyɓe e nder Fuuta nder nder, hara heɓata tato nayo njowo, ko wattinoyta ɓe, hara ɓen ko Jannatul Firdausi laala. Ko golle ma ɗen woni ko naɓay ma aljanna, wona nokku ka mayɗa ɗon. Ɓuyno surreede Makka. Kono pellet ɓen ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tefanoytaɓe. Hay si tawi maayugol Makka ma maayugol Madina jogii valeur, kono noon ko il faut wona julɗo taw hara ɗa jogii gollal moƴƴal. Abu Jahali en, no woodi buy keferoɓe geddo Allah ɓe, maynoɓe e nder Makka, ma e nder leydi Madina tun, kono hara pellet hiɗo andi Qur'an no huɗi ɓe, hiɓe huɗede ila yawmil qiyama. Joni noon neɗɗo kodduri e on ko Allah hoddiran ma kon, jogo konngol fof konngol ko heɓi ma qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah hoddiri ɗum ɗo, o waɗi ko yiɗi kon, o waɗi ko wela kon. Jaɓa ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala lontinante ɗum ɗon, o wattanama welo welo. Kala heɓuɗo ɗum ɗon inna, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha." Allah kaka ma men woni. Ko an addi men ɗo. Kaka ma kadi woni ko men ruttoto. Allah mi torike ma, lontinanan ɗum ɗo, ngo suno ɗo, wattanalan welo welo. Allah lontinante wallahi o wattanama welo welo ko wonuno suno kon. Kono ko sa wawi gomɗingol, jaɓa ɗum ɗo kadi, hoddira wondema pellet ko immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hay so tawi a ƴettay sababuji ɗi, kono ko ya jaɓu pellet kodduriye on, pellet o wopatama. Bani Adam, si a gomɗini piiji ndan hino ton, a fowtoto, a sonjotako. Gomɗin wondema pellet mayde ma nde nde wawama wopude. Yimɓe ɓen ɓe yiɗarima ha ɓe wawama ɓeydande e balɗe ma, ɓe añarima ha ɓe wawama ɗuytande e balɗe ma. Ñande timmi wo si timmi, ɓurɗo ma yidde on o wawata ɓeydande ma hay seconde goto. Ado timmude, ɓurɗa ma añude on, wallahi ko añuma wo, ko añuma o ɗuytantama yeru seconde goto. Ko añuma wo, ko añuma. Arsike mo Allah winduno on a heɓay. Ñande heɓuɗa 120 jours, 4 mois ka nder reedu. Si aduna o fo moɓoniri ɓe ɓeydantama centime goto. Si ɓe fop maɓɓe ɓe añima kadi ɓe watama ɗuytande centime goto. Arsike ma on ko biyadillah, koye juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala woni, na e juuɗe bani Adam. Si ɗum ɗon feƴƴi, sakkitoron kun, ko wonnun al mustahzi'u bid-din. Neɗɗo jalkitayɗo diina. Allah haajaka e kon ko horata. Yi'a goɗɗo no ɓorni ɗo jilbabu, ina ndaari doloki. O fina, a jalkiti diina kan, Allah haajaka ko horata. Yi'a goɗɗo no acciti waare, an welatama. Dara ndaari ba'i no wa'iri, a jali diina kan. Welatama terto ɗon ko sunna. Si tawi imanu ma on hewtari ka accita, ka gollitira sunna on ko diina kan wi'i kon, terto ɗon toroɗa Allah yo Allah hon newnane, toroɗa Allah yo Allah tabintin oɗo. Kono wallahi summa wallahi jalkitugol diina kan, foti koye soobe wonɗa, foti koye sama kala. Woɓɓe noon ko ɗum ñallirta. Sa yi ustaz hoy, sa yi koye karamoko hoy, sa yi ɗe jilbabuje, ɗe no daso ka leydi, ndaari gordowi. Haray ɗum ala e laawol ma, ko diina kan woni ko wi ɗum. Si a anda lando, sa landike wallahi a majjata. Wa akhiran, musidɓe julɓe tedduɓe, almannan, neɗɗo wajitayɗo. Wajita, wowla. Sa waɗani goɗɗo moƴƴere mawɓe men ko makata ko okkora ñawlan surran. Okkora ñawlan surran. Si feƴƴi ɗum no haray wonaari teddungal. Sa waɗani goɗɗo ko moƴƴi ta wajitumo. Hande hiɗo weldi a waɗanimo ko moƴƴi, janngo si on haɓoyi. Iyaka, iyaka nde wolitata ɗum ɗon. Sina ɗum a bonnay golle maɗen fop. Wa akhiran, musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah dandu en en tawede ko wiyete ko muflis. Muflis ko neɗɗo rewɗo Allah ka aduna ɗo, himo juuli, foppo no jaɓa. Himo hoori, fof no jaɓa. Himo itti zakka, fof hino jaɓa. Himo itti sadaka, fof hino jaɓa. Himo hajjoyi, fof jaɓama. O jokki enɗam, fof jaɓama. O ɗiggani nene baba, fof jaɓama. Kala ko wiyete dewe moƴƴe ɗen ko fop o waɗiri no wiira non, Allah jaɓanimo fop. Yawmal qiyamati Allah jonnitama joddi muɗum fop kadi o suto aljanna. Konto probléme o woni arde. Himo fenuno e hoore oɗo. On non ara réclama droit makko on e hoore makko. Joddi julde nden ƴette jonne ɗum ɗo yara ɗon. Himo ño'uno oɗo, bonni inde oɗo. O ara réclama droit makko on yeeso Allah. Ko horuno e ko hajjuno yara ɗon. Himo wirtuno oɗo, ɗum ɗon kadi ƴette yara ɗon. Himo toñuno oɗo, himo wanno ɗum ɗo. Hunduko makko kon o wawari ko jogade, malgré o waɗi dewe ɗen. Ɓen ɗon fop réclama haqqeji maɓɓe ɗi, ɓay Allah inni, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Joomi ma o toñata, landitiɗo wo hara ko non woniri o hetta e moƴƴi makko ɗin. Ɓay mbuɗi ala nde ñande, na euro wona dollar. Yaha ha hande kadi hara moƴƴi makko ko Allah récompense nomo kon fof, jonnitunomo kon fop, ɗi lanni hande kadi hara ɓe o toñunoɓen, ɓe o joganinoɓen, ɓen ɓe lannari. Ko honno gerdete hande kadi? Ko boneji ɓen ɗin wona e ƴettede fawe e hoore makko. Neɗɗo fokkitunoɗo aljanna hande kadi tawa ko yo nange, o kolmbe, o jolke, o bugo e yiite jahannama. Sabu honɗum? Sabu ɗengal makko ngal, wowlugol ko o anda, wowlugol ko ala e laawol makko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe landano, ko honɗum ɓurata naɓugol goɗɗo aljanna, ko honɗum ɓurata naɓugol goɗɗo yiite jahannama? Ka be ɓe maaki piiji ɗiɗi pet. Ko ɓurata okkoyde goɗɗo aljanna yawmal qiyama, yo Allah okko en aljanna, ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Kulol Allah e moƴƴugol jikku ɓurata naɓugol yimɓe ɓen aljanna. Ko honɗum ɓurata naadoyde yimɓe ɓe yiite jahannama? Ko hunduko kon ɗengal ngal kañumma e farji on. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo kala renuɗo ɗiɗo ɗiɗi ɓe ƴettanimo garanti, haray tigi tigi on o yahay aljanna. Mi toriki Allah yo Allah tawni en ɓen ƴettanaɓe garanti naatoye aljanna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mi resi maɗi nde wotere, inchallahu, juulen. No tawa e ɓe Allah jaɓanta korka muɗum, ɓe wonɓe e arde ɗo. Go'o, neɗɗo shirkowo. Ɗiɗi, naafiqijo. Tati, neɗɗo mo juulata. Nayoɓo on juula hande acca jango. Njowaɓo on ƴagganɗo nene e baaba. Njeegaɓo on fennuɗo kodduriye. Njeeɗiɗaɓo on, on neɗɗo jalkitayɗo diina kan, e sakkitoro on, on wajjitayɗo. Yo Allah tawnen, yo Allah dandu en, en tawnede e ɓeɗo. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. Mi toriki Allah kala marɓe andeji yo Allah on ittan ɓe andeji maɓɓe. Kala ma nawnuɓe ma nawniraɓe yo Allah on sellimɓe. Fatiɓe ɓen fof mawɓe meɗen kesum e kiɗɗum fof yo Allah on yaafoɓe. Enen kadi yo Allah wurno en ha ka gurdam moƴƴani en. Yo Allah ƴettude e ñande tawata ko mayde nden woni ko moƴƴani en. Yo Allah waɗu kaburuji meɗen enen e mawɓe ɓen hara ko wendu jeyandu e wenduji aljanna. En ari ɗaɓɓugol arsikeji meɗen e ɗi leydi, yo Allah hokkoren ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi, ko waɗa barke. Yo Allah moƴƴinan en ɗo moƴƴana en ka meɗen. Yo Allah moƴƴinan en leydi lagine ndi. Yo Allah hokkoren lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi laamatiri fewndi nunɗundi hulori Allah. Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala andi ka gandal muɗum wirningal, so ardike o feppina ɓiɓɓe lagine men fof, yo Allah jonnumo laamu o. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en koye julɓe, yo Allah ƴettitu en koye gomɗinɓe. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.